Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E banndiraaɓe, sehilaaɓe janngiyankooɓe, en ngarti e winndannde men hannde. Hannde eɗen njannga faa joorɗo e faa toɓɓuɗo ko gootum. Ay ɗo, ɗo woni fa, ay faa nani. Ɗo ko fi, ay fii nani. Ɗo ko fu, ay fuu nani. Ɗo ko af, kowal, af nani. Af mo sidda, af nani. Ɗo henne ko ɗiɗi, fan, ay fan. Ɗum ɗo woni an o, ay an nani. Ɗum woni faa o, ɗum woni an o, wiya fan. Ay fa e an wona fan. Ay ɗum ɗo woni in o, ɗum woni faa o, ɗum woni in o, wiya fin. Ay ɗo ay fin. Ay ɗum ɗo woni un o, ɗum ɗo woni fo o, ay fun, ay fun. Waɗi ɗo ko fan, fin, fun. Ay ɗo ko faa, ɗum ɗo fooɗi faa o, ay ɗum ɗo ay nani faa, ɗo ko faa. Ay ɗo ko fii, ɗum ɗo fooɗi mo, ay ɗo ko fii, ay fooɗi. Ɗo ko fuu, ɗum ɗo fooɗi mo, ay fuu. Ay ɗum ɗo ko fee, ngel toɓɓel ko masgal, ngel toɓɓel ko masgal. Ay fee, ɗum ɗo fooɗi mo, ay fee. Bisimilla, njanngen. Fa, fi, fu, af, kowal, af, sidda. Fan, fin, fun. Faa, fii, fuu, fee. Fa, fi, fu, af, af. Fan, fin, fun. Faa, fii, fuu, fee. A yii de, ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbaañitoɗaa, njanngaa ɗigga. A hoolaaki hoore ma, ƴeewa camorɗo ɗakkoɗaa sara makko, o wallu ma haa njiyaa laawol. Yo Allah wallu, yo Allah newnu. Ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Ly ko Sénégal, alhamdulillahi rabbil alamin. On njaaraama, wassalam.